Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamu nema. Mashallah. Arseli kamu. Nukor kau ini? Alhamdulillah kau pernah baru hijau. Ayi jangan mimpi ayi. Kau pernah baru nih mimpi. Haidar membawa lah. Sabelam abela fuarat force. Mashallah hijau. Betul mimpi jabul mashallah. Betul. Betul mashallah. Alhamdulillah dari rumah. Wallahi. Iski. Wallahi. Gendo tidur kau ni. Wallahi pilih aku. Ordinator undo. Ordinator. Ordinator. Mana ada ya sendiri. Alah. Yang mana ini sama ini nggak ada begini. Abis melaju. Masyaallah, masyaallah. Yeski, bisa mulu. Kai. Yalla ya be. Sino ba tayo ko? Jamu ni. Alhamdulillah. Gala wait. Alhamdulillah gala nang lugi ya. Ngala ma dum di adu gambo. Wana dum di. Dum di adu gambo. Sai ummi gile gala mi mata gile sada. Mi ari hado. Ni ma ko pursan jewti den mi nema. Wallahi gala. Maryam Mangal, Faram, Maryam Mangal, Maryam Fitara, Maryam Laudarakak, Maryam Defara, Hayu Kurufara, Hayu Tushu, Mongan di dasar na rumah, Yata Kipun, Bada Kinema, Data, Bada, Chocolama, Jalta, Hayu New Water, Hayu Water, Figure water, Mitapiki, Fita, Miloja, Mijafa. Ay tushi mumbi ma ko mi mata tushi mu pudi ko mi mu fana fara ay man ay di do tashi ay mi tabi tu kan ko na fa de galle o o dum ta nyambe dara so mi hali mi fiye ko on nyando fo wonni ko piya ke ta mi tabi ara ya ande hen galle walla ko min gija walla so na mino tan jimi do en heddibe ho heddibe do wara mi hali mi mayi so mi haali ñan fo on piyaat aran kam ɓuri kam doole ƴewno mba ay hay ñan fo mbiɗem sin ay jiiɗam yo ay jiiɗam ɗen ay yo hay jiiɗam ɗen ci ay yo mais bon kam ɗum kam ko fono toppita ɗum kam hay waram de ay joni waɗa gros sirage ni mi salaki ɗum fof ay a wawa resde debbo no commandement ala mi wona commandement mi commandant hay goto commandant kam aw jono commande sa debbo commandant nan to mbaɗa militaire ɓe to mbaɗa jeeru maɓɓe min wona commandant ana mi wona commandant guiɗa mande ne a wawa resde debbo to ko hallo jet kaake kam fitat gal kam waɗat fof ala wona ɗum guiɗam ɗum fof min gonno tan ko min gonnon tan koye walludemo rasul wi alayhi salatu wassalam jagoma ya wallume e liggey galle so fitti law so defi lallit ka so wuppi jiibi ko ɗum o wi mi ko ɗum mbaganno on kono mi dekirino to mi waɗara rewɓe hannde ɓeyde ɗum nde wonti caɗele en tout cas rewɓe seeram ke jiyam ke joni rewɓe joni kulmini kulmi kono aran galle kadi kala hen ala min gay wayata min gay mi wayata ton no haali moɗi haaluji hannde ko ni mbatta ala wona kiso ni mbaɗen ma min ko gon kankala ma enen wona hanki wona hannde wonnoon wona janngo on enen ɓooyi wallahi hakkude men ɓooyi de wallahi ɓooyi joni ko ni jabirtoɗa kam non wawa yettal galle mon haala moɗi haaluji ɓaɗa kay ko haali sim ɓaɗa kay ko haali sim ko haala e ma ko fof ndegen ko gon warse ko haala e ma ko fof ndegen ko gon aga ana wona neɗɗo wona bondu an jas pourquoi an hay jas kam ko ɗum jas to wiyam ɗo min arɗurimaɓe heeɓi caɗele an tan jiimi bandiraɓam hoɗaala o ɓarta sam gasa komin addi walla tom gasni kala gonko ko bureau ma kono ko min haalata yalla yeb yalla yeb ala option nam kay mbasa tan kono an mbinema mi harmini kay mbiɓe moƴƴi alko ala option nam kay hokkam an o siège ma boutique ma téléjeje ma ɗiɗi kaytaji yanan da ma moƴƴi alje yaram an wona neɗɗo wona yanan da Allah funnima jes